o hawrita e goddo su juusdo Allah na damini e makko wi mo ni o artira o do debbo o wonda hen o do ko jina yahata ko dewgal karmugal ko hen o yahata juldo na foti he hunde dum neddo so diine mum bilima e dum do hankadi bilimata goddo o ko gondini do debbo karmudo mo tawa ko mushriku billahi debbo mo ala diine kefer taw ko juldo on dagota ko mo wala e kumal إنن حبراما والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب قرأوا أهل الكتاب إن خطو بنغني كنو مو على الدين كي مغندا على الدين على كفبي على هايمون أون كي كما جوس أون نون داكو تاكو آية أو جيبتي كي مرسد بن الغنوي المرسد الغنوي أون ko sahaba nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelimo makka al mukarrama li yukhrijahu minha qauman mustad'afina yimɓe wonnoɓe toon heeferɓe ina lora ɗumen tawi ngalano jaltiri nelaɗo Allah yamirimo yoya o yaltina ɓe falama qadima makka aradat alayhi imra'atun zatu jamalin wa malin debbo jom mbaadi e jom jawdi are e makko darti e makko ko wana ko dagi yoɓe gondu martat wimo ɗum wawa wonde debbo o andi wawa heɓirde mo noon rutti arti wimo jimmi ko nde sendiren miɗa yidma martat wimo mi jaɓi nde sendiren miɗa yidma minne konno pawmi ɗum ko yamirore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wasallam muñana kam ha jamima mi yaha Madina o iwi makka o yehi Madina o tawi nelaɗo sallallahu alayhi wasallam o habrimo habaru debbo o sahabaɓe so hunde meedi jolde tan Allah nelat Jibril Allah neli Jibril jippini aya wimo wala tankihu lmushrikati hatta yuminna wala amatun muminatun khayrun min mushrikatin walaw ajabatkum wala tunkihu lmushrikina hatta yuminu wala abdun muminun khayrun min mushrikin walaw ajabakum ulaika yad'una ila an-nar Allah subhanahu wa ta'ala rimo watandese onon julbe worbe watandese rewbe mushrikuna en heferbe be ngala dine hatta yuminna haabe jaba Allah ya andu kordo wala amatun muminatun kordo juldo an dimo ndesa dum buri e ma ndesa debbo hayso ko dimo kono tawa ko mushriku onon kadi rewɓe julɓe ɓe watandese worɓe heferɓe haaɓe jaɓa Allah maccuɗo gonɗuɗo gonɗinɗo Allah ɓuri e moɗon resde resodirde e on ɓuri resodirde kefer o ñalawma hande ɓeeɗo rewɓe wonoɓe ɓeeɗo rewɓe tubakoɓe wonoɓe ɗi beddaji ngala diine gandani jinna e mabɓe ne jibina koye popel aji bedda leydi ndi ƴetti ɗum ne hiɓe haaɓe timmi wiɓe jeehe kono wuura on nayi moon jeehe gurdoye ɗum an ko oɗo kawruɗa anda diine anda Allah anda annabi goɗɗo anda hay hunde jaaha gonɗa ɗum ha welma ngara tawa julɗo mbiya gaare kume hakkunde amen holi kumowo ɗum hume ñalawma darga waɗe e jeygol holi gorko kulo holi debbo holi ceerno kulo kumowo ɗum gaare kumane on gondi a kumanima debbo on a wondi hen ha welima tan mbiya yimɓe gaare kumane kam wala ya tuum jalta hen darta haysoko goɗɗo boom so tawi koye mabɓe jiɗɗa darta haysoko goɗɗo woppumo jaaha darta goɗɗo mbiyamo arnade e l'islam al abqa'u khayru min al aswadi kullihi ko furɗi kay ɓuuri ko ɓawɗi kurum kurum
ndentuden de dewle karmude neddo koy so moddi diine ne so tawi bilima e de dewle anda to fay nyalawma tan ewa oni fonne ya kono rat ala refta hen reftiri hen haqqille ma an wata tesko yimbe be ndelandi kadi goopi goopi keddiidi di dewge ngoldo goofol ndentoden dum ya andu juldo so duumima e tangara so maayi tan ko jeygol fay dum haala ala non windira non le arsa sallam habriri dum muduminul khamri ko duumido ina yara tangara on so maayi ko jeygol tan fay jarowo tangara maaya yaha jeygol non kanko e ciyowo cerse foti gañi gañaaki kañum e ciyowo lotiri foti gagne gagnaki ko bi mu jarradu tan o suyi kanko e jarro sangara foti bi mu jarradi tan o sodi kartal lotiri kanko e jarro sangara foti hay so gagnaki hay hunde so gagnima wona bakkat goddo jawdi karmundi de o jogori hasbirede nyalawma darnga cerse non ko jarabi bondi ko garmi farese ko mi dey yimbe be ganduda be mbayi e yimbe ko non haanga be mbayi cumci labani cumci moji ngala taw ala ko wadi be ni sona cerse so finita hudo law ya hasiyo ya nyane fof o mo soda surnaluji o mo yurno o mo wiya so hebani hande heba jango ñade fof haa wona so teskima hitaande ko jogorno dañde ko jogorno jogaade fof o waɗi ɗum koye cerse so seytaane andi jooni o tuuba waɗa feere o gañoo seeɗa ko ala faida o wiya tawde mi heɓi jooni ma taw somi watti tan mi heɓat ko heewi ma numéro mo fiino o gonɗo dow muɗum gañoo ko heewi o wi ndeke min ma taw somi watti ma mi heɓto min ne mi heɓa ko heewi ko ni tan haa o natta wonde neɗɗo kono noon juulɗo ina walloo juulɗo ina walloo kala nde ɓernde makko nde laaɓi o felliti tuuɓde so hawre jaɓanaaɗo duwaaw so tawi lomtima ne ar saw sallam du'animaamo tan so allah haaji o fiɗɗoto heen oɗo cerse goɗɗitoɗen ɗum oɗo lotiri goɗɗitoɗen ɗum ɗi pucci dogoji nafawe heen ɗi pucci dogoji nafawe heen kaalis goɗɗitoɗen ɗum ɗi pucci dogoji nafawe heen kaalis goɗɗitoɗen ɗum ɗeɗo fettoɓe bal ina fawe heen kaalis gañiɗo e mo gañatako goɗɗitoɗen ɗum goɗɗitoɗen dilojo dilojo ko keefeero dilojo ko keefeero dilojo hay so juuli hay so hoori ko keefeero tan jaɓantaake hay hunde wataawi aan ko ɗum mbaɗata meccal ndartu meccal wona de eɗen jawani allah ko rokki en ko en jawanani allah ko allah rokki en ko eɗen gandi o rokki en ha heewi
de arado adam de uyinde en potano ni so en dendi dogi be haaji e niibe potano ni de arande so san 14 no wi ni en potano ni de wonno joginoobe haaji e niibe en potano ni dum wadi ne dendu den do nden en potani ni en jawanani Allah non Allah walli Allah deydi Allah rokki Allah moƴƴani Allah moƴƴini Allah fewnini en Allah jarama kono ha joni non jettiren mo ne kadi ɓeydade jogade e ni haaju e ɓeydade sellidde ni e ɓeydade darananade ni e ɓeydade gasde e ni e ɓeydade andude ko ni woni ko jogiti hakkunde men e Allah ko ni woni ko fewnata hakkunde men e aduna ɓeydoɗen andude ɗum julɗo ko tawi ala diine ala aduna julɗo ko ala diine ala aduna julɗo wona kefeero kefeero woni kala no wawi dañirde aduna kala no oñori hattamo dañde aduna mala malfisaɗo woni kala no wopiri Allah kala no oñiri hattamo dañde aduna kono wona julɗo malaɗo o julɗo malaɗo o kay so tawi tan o moƴƴinani diine makko o dañata aduna makko omo fada to lahara makko omo jarribe ga aduna ga o jarribere rat celle o jarribore basal o jarribore wiyede e waɗede fiyede e hertinede ɗum ɗo fof ko ha o arta hakkunde makko e Allah o moƴƴina hakkunde makko e Allah so en moƴƴini hakkunde men e Allah Allah kam moƴƴinani en hakkunde men e makko e nder ko moƴƴinten hakkunde men e makko Allah moƴƴinani en hakkunde men e mam e makko e nder noon omo waɗi ɗum e nder ko eɗen daro eɗen moƴƴina hakkunde men e makko caggal ɗum o moƴƴani enne kadi ƴiwde makko tan faye meɗen hayso tawi enen en moƴƴinanimo ko iwata emen faye makko tawde noon ko noon joɓiren mo moƴƴinde ko iwata emen faye makko manam jettiren mone kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en gollu ko e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en goppu ko beele eɗen kawra e makko eɗen kawridine e moƴƴere makko ndi eɗen paami ken haqqillaji mehi eɗen gandi eɗen paami luttine kay ken hakkillaji mehi aɗa andi nde giwata cuuɗi men ko jaloma tan goppuɗa a anda so wona remde gawri e hurnade gese e ten ndeware leɗɗe gartira galle e bakke ɗum ganduɗa kono noon nde Allah suunma adduma ɗo nde Allah suunma adduma ɗo nde wonno Allah famɗinani en nde enno Allah famɗinani en nde Allah suunma adduma ɗo dartan to giwɗa dartan nde ladde no wayi dartan no toon wayi woɗɗodirde e oɗo nokku kono nde Allah suunma adduma ɗo teddinirma ittudema toon Allah jarama ceerno Hamdoul Mansour Parambour Sinkela e yewtere nde gandon ko wadde fayida nde wadde bandam ganda ɗum wona koto leydi France ɗum noon eɗen gandi on ganda ceerno Hamdoul Mansour Parambour ala ɗo yahani leydi ele gam ha joni tigue yettinde konngol Allah jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum noon musidɗo yettude ɗum woni nafoore bandiraɓe julɓe guila e gurdam makko ha joni tigue e guila e notugol makko toon to jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum noon mbiya nde Allah yurmotoma yafum yurmotoma e dendagal mayɓe julɓe kala kamɓe e dendagal bandiraɓe mayɓe julɓe foof e tawɓe ɓeɓe tawi te kolla noon no ɓi Adama way foho ene bakkatuji mum mbay ene jamburagal mum way ene mawni kinare mum mbay ene ɓoof mum mbay ha ta neɗɗo sikkata ko o hay goto hawa bandirɗi tawol ngol ɗo male te kolla noon no ɓi Adama way foho ene bakkatuji mum mbay ene jamburagal mum way ene mawni kinare mum mbay ene ɓoof mum mbay ha ta neɗɗo sikkata ko o hay goto hawa bandirɗi on saa
ene jogi mawdo on mawdo haletaake mawdo onon yeli alif mi alif ya yettina wa ñalal ngal nana ɗum maccuɗo o so yehi mbalena danda maccuɗo o alif tan yo ya defo dandude ɓi adama fof yettini wa ñalal ngal defo dandude ɓi adama fof e defare mum ani wonno jogii jogii inde to majje haadawa majje ali no jogii toon inde jogiiɗo joftinte ani o wiyaayo ya defo ɗum ali wi adama o mbiɗo mi wiyano defoyo ɗum ani ɓe mbi aha o wi min tan goto mi wawa komi yehi kanko mo jinno min tan goto mi wawa defade mi wawa ronda demo so on mbawi yowonmi sittan yowon harfo goɗɗo moɗon mbadda amin kinno ɗiɗo somin jogi min yowa nawdemo min ƴowa defade mo daɗa emiya waɗi noon ƴowa karfeje kala mo jiɗɗa ɓeftuma jaɗon ballodiroyon owi ɗum dey min ɗo koolimi hen tan ko sini sitri sin cuurugol saabu kanko mo jimi o ko matawa tan o suura ɓeo suure tan nde wawa daɗoyde kono so tawi ko bitto ndiyat woni kabaru makko ko daɗata ɗum noon ma sin tawde kañum defi suurgol yo armin jaada somin jaadi nata momin mbawa dandudemo si e finare sin sin nadda haalama ɗum sin wiimata wona kanko o ɓi adama o ɓe mbi aha ow min tanma komin gonata min mbawata e ndi en mbawata ɓe mbi aha wiyano ƴeew moyna wonma mo ana wawa ɗoftude on yaadon onon kat gadduwon omin dow yo kanko no hewde gooti ni omo yatanomo aston waɗa gooti o waɗa gooti ko sikkumi wawata yadde amen ndemin gawnanamo tan ko taw tawbati ta tumidiya taw ɗo ferguiti wone fo o ummitto ta ɗo waɗi bakkar fo tan tubar o ɓoccito taw tan ɗo waɗi bakkar ɗon tan tubar o ɓoccito ina wawinataw kam han kada wasa nangguel tawde tumidiya oko ɓennitaɗo eni e kalan taw taw tawbati wawi yaade mabɓe ta hari e kalan ɗuma gasi en wi mino wona ɓi adama mi gandu o wiya ko on jogi o wi ala minen tan min jonata watinomin goɗɗo hoy eni eyyi anen ƴewa hoy goɗɗo mo koliɗa eni o hay hunde mo haraki tan sowona rayni rayniko fran yaafiya rayni mo ganduɗa kañi defi yaafiya yaafomo tan ko jaafa ona jaafaɗo en de so tawi ari yaade amen tawde on kanko yaafiya jogi yadanomin gawnano enodde rayniɓe karan ɗum en wiɓi adama oya mbi aha minen tan min jonata de ya joni de ma ɓeydano min goɗɗo eni annana ƴeew kolda eni gaddanemin faul falahi fa malal en kam taw kam ko malaɗo tono asaani tan taw ko malaɗo en kam taw ko aratono male on jadani ɗum taw ono wawa defade malal ngal e dey ɓe gadde fa oñaari onnde kalal ɗe ha gasi o wini en tan min jonata koye mum mbawata mi oko tiɗɗo hoore kabaru muɗum ko donkanaɗo min mbawata yonanen poɗɗon mi fofo wona alifun wiya ɓati wona sinu sitri wona taw tawbati wona rayni hofrani wona fawul falani onen de fo on araf gayn kamo gaynen kamo ɗimmi min gawnata en ƴewemo oɗon
daabal yéen ko en ñu nga ngadd ñu min tarrawu rahmati ay yi nda yaana di fe na yir men di Allah day rawu rahmat kan ko on kan kan won daax yi Allah fa wuur ma doon da ñu ngi ma to so ngadd bi on tan day nan tan ko en ne rawu rahmat e kaalani on on ni a ni ngaram ni da andi kan ko ko na kan ko ho bi laalam ni
anta mo ko to yini ni ni Allah ni ni mala Allah sallallahu alaihi wasallam ni Allah ni mala Allah ni en jango alquran ni en jango din islam ni ko sunna mala Allah ni en min din sahaba be ni bi ni Allah woni han ko tan ko en goddo anno ko der yi ala ko ay ngel goddo Thank you.